لا إله إلا الله وموجد النبي صلى الله عليه وسلم النبي جنو الأهجار كائي كركائي وسبحت يسبني في وصل الجنة كفي نبري النبي صلى الله عليه وسلم وهو سيائر وجوغي نبي سبحان الله يمي فندني خير نولاد الله هو سيوجوغي كائي فنقرافيرو سيدني سبحان الله يبقى آدم نني يندفير النبي جودو جودي أبو بكر صديق واري جودي قال نمر ماكو nden ɓaawo man Saydina Umar wari jooɗigal ñamre Aboubacar ɓaawo man Ousmane wari jooɗigal ñamre Umar se annabijo sallallahu alaihi wa sallam gooti ka e korka e gravé o tamdiɗe korka e wi subhanallah annabijo joɗɗini ɗe sirwi nden annabijo lori hoosiɗe o hokki Aboubacar nde wi ha juuɗe Aboubacar subhanallah annabijo jaɓi o joɗɗini ɗe sirwi o hoosi o hokki Umar nde nasti juuɗe Umar korka e gote mbi subhanallah yimɓe pat ɗon nana nden korka e go annabijo jaɓi o joɗɗinde sirwi nden o hoosi o hokki Saydina Ousmane seka e gote mbi subhanallah yimɓe pat nani annabijo wiyata ɓe to alama khalifa en annabagal alama khalifa khulafau en annabijo sallah sallam to ɗo on Cheikh Ibrahima wi wa sabbatil ajaru fi wasli kaffi on yimɓe ɓe anda ɓe wiya diwan ɗo na yimɓe ɗo yima ɗum mantode annabijo Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam a fami wato ɗo woni ha diwan mantode annabijo yimɓe feere annabijo wiyata bappa mako Abbasi annabijo wiyata bappa mako Abbasi ya abal fadli bappa mako yoɗi banni ha nder needi mbi adama teddina saaru mako o teddina bappa mako o teddina gawu mako o teddina bappa mako ya ɓendo mako ko nandi irin maɓɓe ko somoɓe ɓe somoje ɓurdude woɗo won annabijo wiyata bappa mako ya abal fadli Abbas o yiɗi wolwango o wiyata mo janngo meɗo wara usani mi tawe an ɓe ɓiɓɓe maɗa ɓe woodi haaje meɗo wara bappa mako ɗo renamo se annabijo nde o wari o wi ɓe ɓade se ɓe ngari ɓe ɓadi wakkati nde ɓe ɓadi annabijo hooyi godore se suddi ɓe o hooyi godore mayafi mapindiɗe o suddi ɓe yaake nde o suddi ɓe so o wiyata Allah banno ɓe suddi ɓe ɗo ko bappam Abbas ɓe derɗiraɓe am ɓiɗɗo bappaɓe am ɓiɗɗo Abbasi Allah am reenuɓe yiite ɓaɓe suddi ɓe ɗo Allah am o sudduɓe reenuɓe yiite ko annabijo waɗi do'a ɗo mahol suudu ɓe ngoni mahol man se wiya amin annabijo to waɗi do'a mahol wiya amin annabijo to waɗi do'a hatta ko kadir sera dammugal se kangal ko ngal waɗa amin ko ɗo windande layi ɗum nukuwa annabijo sallallahu alaihi wa sallam o wi oɗo andi yaake o pamaro oɗo wanca makka ɗo ha sera makka ɗo o tiita hoosere bani simmina hofnam oɗo maani oɗo sala hayre ɗo sera lawol hayre hofnam oɗo maani ka e ɗe simminanno dow mako pat oɗo maani nden goɗɗo wiyama aa annabijo goɗɗo bamaɗa to goɗɗo baman noon meeɗi wan ko dow maɗa meeɗina na ɗum meeɗayi Muhammadu ko jannay sagal ballar annabijo ɓaliranke amma o wonayi ba ɓaliranke joɗitaɓe en andi annabijo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam masalaji banni feere ɓe ndaari ha annabijo sallallahu alaihi wa sallam on Cheikh Ibrahim ɗo wiya diwan oɗo wiya wato oɗo wiya machanna wawul ashjaru leɗɗe yahitiya annabijo sallallahu alaihi wa sallam oɗo jooɗi bani o ƴona lekki war tawiya leggal ɗo fa wara ko na go'o na ɗiɗi na tati na nayi na joyi ɗum sappo demde feere goɗɗo tawi annabijo o wimo an kam moy wima a wiya min ko a wiyata ɗo o wi Allah neliyam o wi a woodi hujja preuve dalil ko hollata compe tan Allah neli maɗa o wi oɗon o wimo kon jiɗɗa seedane o wimo lekki ɗo foti seedana annabi mo ya ƴonu lekki man ki wara an jamɗo yam ɗo ya taw lekki dari ɗo o ko o ummi o yotti o tawi lekki o silmini dow lekki o jibi Muhammad ɗo ƴewɗe o tamino ala wañi se lekki ko fatama yelat an yaminiha wa shimaliha hatta kada turuha
lekki ɗo ki hakkita yiɗani maji kiɗo diwa kiɗo wara kiɗo wiya labbayka ya rasulallah labbayka ya rasulallah jaabeki ma nulaɗo allah jaabeki nulaɗo allah annabi joyi lekki lorɗi oɗo laari ɓe gite ma gam cheikh ibrahima wi mashanna wa ul asjab nden annabi ɗo ɗo jooɗi yende feere goɗɗo wi nulaɗo allah mi yiɗi a hollami hujja to a annabojo allah ɓe ɗon na sera leɗɗe dibinoje annabi joyi mo to wukkuru dibinoje ɗo jippi lorɗi ga no a wiyata o wi wallahi no bo haynini annabi ɗo ƴoni ya is wukkuru dibinoje ko segi a leggal dibinoje ta'i gas yanayi ha leddi dim ɗo dippira seeɗa wukkuru dibinoje wari koppi annabi wiyata wukkuru lordu wukkuru se lordi o wimo a laari ko o wi wallahi mi metata fewnugo ma goɗɗo metata aybugam kommiwa mi jaɓana ɗum ha annabojo allah yende feere nulaɗo allah oɗon dilla ha o yaha o mema ndiyam nden en andi ha needi jawe islama goɗɗo ronginta babal mere ɗo lara babal ɗo wirɗi ha o mema ndiyam babal man pat ɗon laaɓal wan ndiyam ha en goni totta ɗo ndiyam se annabi ɗo laari leggal ɗo dari ha to gongal ɗo dari ha to annabi ɗo hay ƴoni leggal gotal no wi leggal wartok kam o tawi ngala bo wi wartok kam leɗɗe goɗɗe ɗo tokka annabijo ɗeɗo tokka annabijo annabi o wiyata iltahima kawte leɗɗe goɗe hawti waɗi ba fore ba wumre annabijo waɗi haaje mako gaɗa leɗɗe ɗe ɓawde o timmini o wi leɗɗe sankiɗe leggal ngala lortiyat ɗo ngala bo lortiyat ɗo ɗo nder mujizaji annabijo sallallahu alaihi wa sallam kadi allah fo nder ɓe hayru ɗo woni nder diwan ɓen keɓe sakkini cati man ɓen ɗo dow kombewal ha dow ndiyam allah fo nder ɓe hayru ɓe welirawo moɗon cheikh moussa al diayi karwa fof yon assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh wala fo nder ɓe